Goɗɗo goo dogidi e catalu ndiyam, bonkohun ndiyam mo ari. O hewti ka ati on yande, o inni tuɗu yata, on inni e feƴƴu ɓaawo. On waali ɗon kon ɓuri lan tampu. Allahu akbar. O feƴƴi ka on ɗon, o inni e o waali ɓaawo an ɗa ko on ɓuri tampude, on ɓuri lan haa ton jindi. O yi ka on ɗon, ɓe hewtoyta ka jeeɗaɓo on, tawi on ɗon maayi ɗon. O arti ka o hikkiɗo ɗon, tawi on ɗon kay yahi. O arti ka on hikkiɗo ɗon, tawi on ɗon yahi fof ɓe maayi, goto yahaali, sabu kala wiɗa ɗum, wiɗa ɗum, tawi o ɗaɗe tan. Kamɓe ɓe faami o Nelaaɗo. Ɓe faami ɗum ɗo, ɓe gollitiri ɗum ɗo. Faami ɗum, ɓe gollitiri ɗum, ɗum ɗo addi. Ɗum laaɓe me'en maaki. Hakke ko e toɓɓere nde ɓe yewti en ɗo ko nde mawni. Maaki e hadis goo selluɗo. Ɓe maaki honnu naatata aljanna, on tawa kawtal mu'um, honnu hoolaaki boneeji mum. Nokku ɓe maaki ko hombo woni julɗo? Ɓe maaki ko hombo woni julɗo? Ɓe sifaade ko hombo woni julɗo? Maana julɗo timminɗo diina mum kan ko hombo woni on? Ɓe maaki al muslimu hombo? Man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Nelaaɗo ma ko ɗum julɗo timminɗo diina mum kan. So en nani julɗo timminɗo diina mum kan ko ɗo. Hombo? On mo tawata julɓe ɓen hino hisi bone ɗenngal mum ngal e junngo mum ngon. Taw julɓe ɓe hisi e bone ɗenngal makko ngal e junngo makko ngon. Nelaaɗo me'en maaki ko o ɗo woni julɗo timminɗo diina mum kan. Allahu akbar. Hannde no heewi e enen nodditiiɓe ka nder diina tawata julɓe ɓen hiɓe lorri e bone ɗenngal makko ngal, maa ɗum juuɗe makko ɗen. Nelaaɗo noon maaki en annde ko woni julɗo. Al muslimu, en yewtino ko honɗum woni maaku Nelaaɗo, ko ɓe Allah ƴettani garanti ka nder Alqur'aana. Mo Allah ƴettani garanti si, no serti e ko goɗɗo gooɗa ƴettanta ɗum garanti. Ko Allah ƴettani ɓe garanti ka Qur'aana, o inni, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Allamahu kadi hombo shadidul quwa. Wonde man awa de yo en anndu Nelaaɗo ɓe yewtata beleeɗe. Kala ko ɓe yewti ko wahayu immorde ka Allah, ko ɓe non maakun ɗo. Ɓe inni awa en anndu julɗo al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ko woni julɗo ko on mo tawata julɓe ɓen hino hisi bone juuɗe mum ɗen e ɗenngal mum ngal. O ño'ata, o yennata julɓe ɓen, o ño'ata ɓe, o waddidirta ɓe, o ukkata ɓe e problème. O yewtata julɓe ɓen konnguɗi ɗi tawata hino satta e maɓɓe, hino metta ɓe. Hiɓe hisi bone ɗenngal makko ngal. Itti kan sikke juuɗe makko ɗen, hiɓe hisi. O piyata, o watta goɗɗum gollirta jooni ko lorrata julɓe ɓen. Si ɗiɗo, si julɓe ɓen hisi e ɗiɗo ɗiɗi e o neɗɗo on, taway on ɗo neɗɗo ko mo Nelaaɗo inni awa ko o ɗo woni julɗo. Tori yo Allah newnan en e tawata enen ɗo kala neɗɗo hisay on tigi e dow ɗiɗo ɗiɗi. Haray neene gooto ɓangi baabiraaɓe an tedduɓe, e neeniraaɓe an tedduɓe, e kotiraaɓe an tedduɓe. Haray yo en anndu toɓɓere nde ɓe yewti en nden ɗo ɗe fii mum. Wallahi ko toɓɓere tiiɗude, ko toɓɓere mawnude, ko toɓɓere nde tawata ɓay diina kan arii nde tambitii fii ɗum ɗo. Hattirde e tambitagol. Toɓɓere nden nde ari nde tawata si dee ɗo ɗe rigila ko ɗum ɗo waawata naɓude diina kan, ko ɗum ɗo waawata naɓude anna on. En anndu Nelaaɗo me'en ɓe ɓay ɓe nelaama tawi ko kamɓe hiɓe fanɗi julɓe gonɗinɓe ɓen. Ɓe maraa doole. Hiɓe wonnoo e hakkunde leyɗe marɗe doole, marɗe armu fow, wano innetee hannde ɗo ɗe Amérique, e leyɗe hedditiiɗe marɗe doole. Tawi on tuma nakay ko innetee to Rome e Faris, ko leyɗe ko tawata hiɗe mari doole, alaano fayde on tuma naka hol leyɗe ɗo leyɗe marɗe doole hawti ɓen ɗon. Rome e Faris. Mari armuuji ɗin e piiji ɗin fow. Tawi Nelaaɗo en, ko ɓe Aarabeeɓe wonnooɓe aynde dammi e na'i e faɗum gelooɗi. Mara anndaa ko innetee armu maa gere sifa ɗin piiji. Kono ndaaree ɓay ka diina ari, Ka regilii nde toɓɓere nde wonɗen haalde ɗo fii mum. Ɗum waylitii hiña. E nder duuɓi 23 ɗum waylitii tawi sanji few. Doole wonnooɗen, wonanooɗen ɗa fof artani julɓe ɓen, tawi hannde kay kamɓe dirijata aduna o. Ɓay tun nde ɗo toɓɓere regili. Allahu akbar. Awa julɓe ɓen si ɓe faalaa kamɓe kay heɓude doole, heɓude martaba ka hoore leydi ɗo, e nokku kala ka ɓen tigi woni, nde toɓɓere ɗo ko innetee yiɗidirgol, e laaɓodirgol, e wallidirgol hakkundeeji maɓɓe. Bee ɓe regila ɗum ɗo. Ko ɓe regili ɗum ɗo woo fii maɓɓe tooway. Kala non ko ɓen tigi woni. E goɗɗum ko mi yahi ɗo Sarlon mi lanndi, ɓe inni wo gere ɗen ɓay naati Sarlon rebelle ari, wo he alaa e nder Sarlon ko rebelle ɓen hewtaali si wonaa nokku ngootun, ko ɗon tun wonnoo ɓe hewtaali ɓe lanci ɗon. Min non to wo boo, wo ɗon ɓe hewtaano ɓe lanci nokkuure nden ɗon. Min ɗo aw ɗum ŋalɗin lan. Fii honɗum haɗi ɓe lanca ɗon, ɓe newti nokkeeli ɗin fof. Kona e kona. Wo ɗo ko haɗi ɓe hewta ɗon. Yimɓe nokkuure nden, wonaa Temene, wonaa Limba, wonaa Kisi, wonaa Mende, wonaa kala ko wonno Fulɓe, kala ko wonno ka leyɗe, ɓe woni huunde wootere kamɓe. Ɓe woni ɓe inni yo ɓe hiw leydi maɓɓe ndin ɗon. Ɓay ɓe woni huunde wootere, ɓe woni hannde kay sakkagol ko woni kon iwrude yaasi, Allah okki ɓe polgal. Ko heɓi kon e ɗeya seraaji fow, kamɓe Allah danndi ɓe on boneeji ko feƴƴi ko ton ɓe. Hiɓe ka tumbole. Ayi. Ɗum ɗo ko hollata wonde manna, ko ko sariya on sappi kon si yimɓe ɓen woni huunde wootere. Ndaaren ɗo hannde. Innen ɗo ko ɓuri marde doole ni ni ka anna men on fewndi ɗo ko Amérique. Anndi Amérique ko leyɗe jelo woni Amérique? Ko pays ji 52 woni États-Unis d'Amérique. 52. Ko ɗin mooɓodiri woni ini. Ɗi woni huunde wootere. Programme majji woni huunde wootere. Ɓay ɗum ɗo woniri non hannde kay ɓe heɓi doole e hoore aduna. Ɓaawo ɗo ɗe hari ko honɗum addata laamu kan tun yo heɓu doole? Tawi ɓe jogitoto leyɗe yaajuɗe. En sikka enen ni ni ko honno leyni leyɗe men ɗon. Ko porto ɓen ɓe anndi kala ko jogodiri doole heɓoto. Ɓe ari ɓe senndidiri en. Ɓe waɗi leykoy leykoy. Leykal kala ko fii mum tuma pin. Waɗi leykal leykal mo kala ɓe senndidiri. Lo'uɗen hannde kadi. Ɓe adday qissa gooto ko hollata en wonde manna jogodirgol wona huunde wootere adday doole. Wo mawɗo goo e mawɓe feƴƴuɓe, marɗo mo Allah okkori hikma jano, faamu yaajugu. O heɓi Allah okkori mo geɗal ɓe bus, woni haa hewti ko o feƴƴina. O faala anndinɓe ɓe geɗal ɓe makko ɗo, ko yo ɓe jogodir ɗo na huunde wootere fii yo ɓe dolnu. Kono si o yewtu ɓe no ɓe nii tun ɓe waajii ɓe no gasa ɓe yejjita. O noddi ɓe, ɓe ari, ɓe foppu den ñande ɓe hewti ka makko. Wo mi faala mo kala e mon yo yaa addana lan ɗo jolɓol. Mo kala yahi heloy jolɓol addi. Wo mo kala yo heli jolɓol ko addi kon. Mo kala nangi toli jolɓol ko addi kon. O inni awa. Wo mo kala e mon kay yaa addoya jolɓol, mo kala e maɓɓe addoy jolɓol. Wo mooɓidiranee lan ɗi, ɓe mooɓidiri ɗi. Ɓe haɓɓi. O jonni togooso on wo helani. O gerdi e mum haa o ronki, o waawaali. O jonni hikkitiiɗo on ɗon, waawaali. Yahi haa hewti jano on. Wo tolii ɗi. O sikki ɓay kanko on jano on, o waawaali ɗi tolde. O gerdi e mum haa juuɗe muusi, o waawaali ɗi tolde. Wo hiɗon anndi ko honɗum woni ɗum ɗo? Ɓe inni o'o. Wo awa. Mi faala yo on wonu de haɓɓere jolɓi de mi jonni on ɗo. Ko ni mi faala en woni. Wo mo kala e mon addii ɗo jolɓol, jolɓol ka. Wo hi mo kala heli ko addi kon ka. Wo hi wotay no satti. Wo oye. Wo awa si on serti ko ni wa'irton. Gooto e mon mayɓata doole. Gooto e mon firnata. Gooto e mon waawata heɓude taqaddumu yaarugol yeeso. Few. Wo kono ɓay on mooɓidirii ɗi ɗo, on waɗi haɓɓere wootere. On helii ɗi. Wo o oye. O inni awa ko nii mi faala e on wa'u. Si on wonii huunde wootere, on jogodiri, gooto waawataa. Kala ko immani ɗon. Kala ko immani ɗon, on waaway. Kala fewtuno mon faalaa on ɗaɓɓutude, o hunnantaa on. Wo woniri e nii nani, ɓe inni awa. Haray ko ɗum holli, kaa ɗoo diina ɓay ka ari, ko sariya immorde ka Alla. Alla hino anndi ko nafata kon jayaaɓe ɓen ɓuri en. Kanko tagi en. Himo anndi fii men. Ko ɗum waɗi haa o inni en woni huunde wootere. Alla inni, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Alla inni on fow jogodire ka ɓoggol Alla tiiɗugol. Ko ɗum woni kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. On fow jogodire e gol ɓoggol ɗo. Humoɗon ɗon, wota on sertu de. Wota on sertu. "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Jogitee gol ɗo ɓoggol, on fow wono huunde wootere, hara on sertaali. Sabu non jogodirgol men ngol e hoore goonga kan, e hoore ko Alla yiɗi kon, e hoore ko Alla yamiri kon, en foolay, en tiiɗay. Kono si en serti, en lo'ay. Islaam on no yiɗanaa en ɗum. Islaam ko yiɗani en ko yo en tiiɗu, mawnen, heɓen doole, hara en lo'aali. Ko honɗum addata loore? Ko honɗum addata sertugol? Ko wenjidiro, ko hawre, ko naɓa artira, ko wikkodiral, ko añidiral, ko ɗum addata hawre, ko ɗum Alla inni, "Wala tanaza'u fatafsalu wa tadhhaba rihukum." Wota on wenjodir de, wota on ayru de, wota on wikkodir de, haa haɓon, serton, doole mon ɗen yaha. Hannde si en yi'ii ka anna men on fewndii ɗo, julɓe ɓen hiɓe ley, hiɓe lo'i, heeferɓe ɓen no dow. En wiɗodiri, en accitii ɓoggol ngol Alla inni en ngol, yo en jogitogol, tawoɗen ɗon hara en sertaali. Mo kala wikkike oya, mo kala haɓii oya, mo kala woni e ño'ugol ɗimmo mum, mo kala woni e ɗaɓɓangol ɗimmo mum ayibe hun, kanko o yejjita ayibeeji makko ɗin, o wona e dow ayibeeji ɗimmo makko. O woni e daarugol tun, ɗaɓɓita ko honno o heɓiranta ɗimmo makko muskila, problème hun, ella hun. O woni e fii yo ɗimmo makko yaaru ɓaawo, o sikka o yaara yeeso, tawa non o waawataa yaarde yeeso. Wallahi, kala wonɗo fii yo neene gooto mum, fii yo musiɗɗo mum ka diina, julɗo mum, yo yaaru ɓaawo, o sikka ɗum ɗon kanko naɓiray mo yeeso, wallahi, o waawataa yaarde yeeso. Wallahi, kala wonɗo fii yo musiɗɗo mum, neene gooto mum yaaru yeeso, Alla naɓay mo yeeso. Alla townay fii makko. Sabu non, yo en anndu, doole ɗen fow ko e juuɗe Alla woni. Alla non o wallii wo on mo o tawi ko moƴƴo laaɓuɗo, on mo o tawi ko yiɗanɗo yimɓe ɓen moƴƴere, on mo o tawi ko yurmeteeɗo. Ko ɗum Nelaaɗo me'en maaki, "Arrahman, arrahimuuna yarhamuhumur rahman." Ɓen yurmeteeɓe, ɓen moƴƴuɓe, ɓen yiɗanɓe julɓe ɓen ko moƴƴi, yurmeteeɓe ɓe. Ko hombo yurmetee ɓen ɗon kadi? Alla yurmetee. Si Alla yurmaama goɗɗo, o yaaray ɓaawo. Si Alla yurmaama neɗɗo, o heɓay ko tampini mo. Si Alla yurmaama neɗɗo, haray o mali aduna e laakara. Mi tori yo Alla yurme. Kono Nelaaɗo maaki non, "Arrahimuuna yarhamuhumur rahman." Ɓen yurmeteeɓe jeyaa ɓen ka hoore leydi ɗo, moƴƴotooɗo e maɓɓe, mawnina fii maɓɓe, yiɗana ɓe moƴƴere aduna e laakara, Alla woni ko yurmetee ɓen ɗon kadi. O Alla yurmaano, on no serti e mo lanɗo yurmaaɗo. On mo serti e mo galoɗaa yurma. Sabu Alla kanko, foppu ko kanko jeyi. Foppu ko kanko tagi. Kanko ko hon fiyaake makko on fop. Ko kun fayakun. Ko yo laato tun, ɗun tigi laato. Kala non no ɗun tigi woniri, kala no woniri, ko ina tun laato ɗun tigi ko ɗon e kisan. Mara lannditagol. Ko non e non laatorta. Allahu akbar. Doole Alla ɗen ɗe mara katta. Ko Alla woni jon doole. Si Alla yurmaama neɗɗo, haray o mali, yo Alla yurme. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, haray yo en yurmodir. Allah in, Nelaaɗo yamiri en ɗum, o inni, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Irhamu man fil ardi. Yurmee ɓe wonɓe ka leydi, immorde e tagaaɗo, e mumunte mum. Kala ko yurmaɗaa ka hoore leydi ɗo, Allah wonɗo on ka dow asamaawuji jeeɗiɗi, ka dow arsi makko, o yurmete mo. Hay si ko mumunte on neɗɗo yurma, Allah yurmete mo. Hara na banu Aadama de tawo. Ko mumunte. Neɗɗo so yurmaama, Allah yurmete mo. Daaren misal. Nelaaɗo me'en sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, aaden gooto o naati aljanna sabu bareeru. Tawi ko wonno golle yiite. Sabu kun golle hun ɗon Allah yurma mo, naadi mo aljanna. Bareeru de o yurma. Ko ɓurɗen e jaasinde. Bare. Ko o yurma kon ndun bareeru ɗon ɗe, sabu ɗum Allah yurma mo, naadi mo aljanna. Allahu akbar. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo neɗɗo himo ka setiyaagal mo yehi, o yehi haa o ɗonɗa. O ɗonɗa moƴƴa, o yi'i koloyru. O ukki ka nder koloyru ton ɗe, o yari. O immi, ɓay o ƴawi, o yi'i bareeru no laha ɗaaɗe. O inni, "Eh, duuɗo kay ɗo ko heɓi lan kon naane heɓi duuɗo. Ɓay naane har lan ɗonɗa, ko duuɗo kay ni du ɗonɗa." O ukki ka nder koloyru. O ƴetti ndiyam, o waɗi ka paɗal makko. O ƴawni, o jonni bareeru ndun ndu yari. Allahu subhanahu wa ta'ala, sabu ɗum ɗon Allah yurma mo, yaafani mo bakkatuuji makko ɗin fof, naadi mo aljanna. Ndaaree de, ko Nelaaɗo maako, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Yurmee ko woni ka leydi ɗo, wonɗo on ka asamaawuji dew, yurmee on. Ɗum ko Allah. Oo ɗo sabu ko yurma kon bareeru ɗum, Allah yurmaama mo. Ittii non sikke e banu Aadama. Nokku goo misal, goɗɗo goo sonnaajo o naatii yiite sabu ñaariiru. Naa de banu Aadama taw. Sabu ñaariiru, o naati yiite sabu ɗum. O nangi ñaari hun kun, o haɓɓi kun, o acciti ɗon. O okkoraali kun ko kun ñaama. O accitaali kun kay kun yehi kun ñaama e ko Allah gi kun yaasi. O lettiri kun ɗum ɗon. Sabu ɗum ɗo Allah tikkani mo. Ɓay o maayi o naati yiite. Yo Allah dandu en. Haray ko ɗum waɗi de toɓɓere nde ɓe yewti en ɗo. Wallahi ko toɓɓere mawnude. Ko toɓɓere tiiɗude. Nde Allah taguɗo on tagoore nden fof mawnini fii mum. Sabu non ñanndoyɗen inna bismillahi rahmani rahim. Rahmani rahim. Ko huunde mawnde non. Yurmeede, yiɗidirgol, wallodirgol e ko Allah yiɗi o wela ko huunde mawnde non. Piiji ɗin fof ko ɗon yiltitoto. Si en yi'i nelaaɓe ɓen hino tampineede, hiɓe letteede, ɓe waɗee piiji ɗin fof, hoore ɗum hara ɓe wakkilii ɓe noddande kaa ɗoo diina. Ko fii honno? Ko yiɗangol yimɓe ɓen moƴƴere nden ka Allah. Ko yurmeede wonande yimɓe ɓen. Fii honɗum haa ɓe iwa e ko Allah haɗi kon, sabu mo woni e ko Allah harmini e ko Allah haɗi kon haa o maaya mum ko yiite, ɓe yiɗanaa ɗum tagoore nden. Ay. Haray yurmodirgal ngal ko huunde mawnde. Ko ɗum Nelaaɗo maaki ɗo, yurmeɗen ko ko woni ka leydi ɗo, Allah yurme en. Ko ɗum hay mumuntehoy koy ko yo yurme. Itti non sikke e banu Aadama. Banu Aadama. Mo Allah teddini. Allah inni, "Wa laqad karramna bani Aadam." Allah teddini fii banu Aadama. O mo Allah teddini ɗo fii mum ɗo, haaniide yurmeteɗaa mo. Haaniide mawnina fii oo ɗo. Haray miɗo wasiyoo hoore am, wasiyoo onon baabiraaɓe am tedduɓe, e kotiraaɓe am tedduɓe, e jaajiraaɓe am, e neeniraaɓe am tedduɓe. Wota en welsido fii ndee toɓɓere nde ɓe yewti en ɗo fii mum, ko toɓɓere mawnde nii ka Allah. Yurmodirgol, wallidirgol e hoore ko Allah yiɗi wela. On tigi yiɗana neene gooto mum on ko yiɗani kon hoore makko. Si on tigi waɗii ɗum, yo on tigi anndu Allah de o ŋoŋaa, o soƴƴaaki, o ɗaanotaako. Fusi alaa ko watta e dor tagu makko ngun si wonaa himo humpitii fii mum, himo anndi fii mum. Kala non ko neɗɗo on waɗi, Allah yoɓay mo. Hay si ko yembere gabbun jarra neɗɗo on o golli, Allah yoɓay mo. Alaa ko goɗɗo watta si wonaa Allah yoɓay mo. Ko ɓuri heewude non e piiji ɗin, ko ka anna ɗo joddi mum ndin fuɗɗoto, si hewtoya laakara. Haray neɗɗo on, Himo ɗaɓɓira moƴƴugol yurmeede, yiɗana musiɓɓe makko ɓen ko yiɗani kon hoore makko. Ɓe yewtii en fii ndee toɓɓere, ɓe yanñii fii mayre, ɓe yewtii en toɓɓe buy nder ton. En waawataa yiltaade e toɓɓe ɗe ɓe yewti en ɗen fow fii mun e nder ndee toɓɓere ɗoo ɗe. Sabu ko toɓɓere yajude, toɓɓere tiiɗude, haray ɓe yewtii en ton kay toɓɓe waɗa ɗen haa hawre waɗa. Gaygu ara, si ɗun le arii, haray hannde ka yeeso ton ko loore arata ton. Allah tikkana on tigi, yo Allah dandu neɗɗo on, Allah tikkande mo. Sabu non si Allah tikkanii neɗɗo, haray on tigi perdi. O hayrii aduna e laakara, yo Allah dandu ɗun neɗɗo. Ko non kay woniri, si Allah yiɗii neɗɗo on, wallahi haray fii makko on fow moƴƴi, aduna e laakara. Ko ɓuri heewude kon kadi, waɗayɗo ɗon piiji ɗin fii yo Allah weltano mo, o moƴƴina piiji ɗin, ɗun jaaloto e on tigi, e ɓiɓɓe makko geɗalɓe, e taaniraaɓe, e tantira haa yeeso. Non ko yahayɗo. Ndaaree Annabi Ibrahim. Sabu moƴƴereeji ko o waɗi e piiji, ɗun jaalii e zurriya makko, e zurriya zurriya makko, e taanira e tantira haa sakkiti. Ko ɗun waɗi annabaaɓe, nelaaɓe ɓen fow ɓaawo makko, ko e nder zurriya makko on. Ko e nder zurriya Annabi Ibrahima on. Haa nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, honno baabiraaɓe maɓɓe ɓen no yahi, yahi ɗon haa hewtoyi Annabi Ibrahim, hewtoyi Annabi Ismail, hewti Annabi Ibrahim. Ko ɗun Allah ini Annabi Nuuhu e Annabi Ibrahim, Allah waɗi e geɗalɓe maɓɓe ɓen annabaaku ngun kañum e nelal ngal. "Wa ja'alna min dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab." Si en ndaari Annabi Nuuhu alayhi salam, ɓay o nelaama, ko o ataa neleede e tagoore nden fow. O noddi yimɓe makko ɓen duuɓi 1000 si wonaa duuɓi 50. Allahu akbar. Himo noddude yimɓe makko ɓen fii yo ɓe rew Allah, ɓe accita rewgol ɗi sanamuuji, ɓe accita sirkangol Allah, ɓe accita hawtudugol Allah e goɗɗum ka dewal makko, ɓe rewa Allah pet, hara ɓe sirkanaali mo. Ɓe noddi e nder ɗum ɗoo ɗe duuɓi 1000 si wonaa duuɓi 50. Gonɗinaali mo si wonaa seeɗaaɓe nii e zurriya makko. Seeɗaaɓe nii, hay ɓiɗɗo makko on gonɗinaali. Hay sonnaajo makko on gonɗinaali. Ko ko o yangi ɗoo fow o noddi. E hoore ɗum ɗoo fow, ɓay o yanki kiɗo yangi fow, e yiɗangol ɓee ɗoo de moƴƴere ɗoo, Allah waɗi e dow zurriya makko on, e Annabi Ibrahima, annabaaku ngun e nelal ngal. Haray kala moƴƴuɗo, o moƴƴanii hoore makko. "Wa man ahsana fa innama yuhsinu li nafsihi, wa man asa'a fa innama yusi'u ala nafsihi." Kala on moƴƴuɗo ko hoore mum o moƴƴani, kala on bonnuɗo kay ko e hoore mum o bonnani. Ɗum ɗoo ko qissa ko nii Allah subhanahu wa ta'ala inniri. Kala moƴƴuɗo ko hoore makko o moƴƴani. Kala kay bonnuɗo taw sikkude ko goɗɗo goo woni waɗande, ko hoore makko woni waɗande. Si a moƴƴinii, anndu yahay haa tawoya ko an. Jaaloto ko aduna ɗoo haa laakara. So on tigi kay waɗii bone, yo anndu de bone on woopataa mo. Ko ɗum neɗɗo on o duwaa moƴƴude, o yiɗana musiɗɗo makko, o yiɗana ko hoore makko. Ɓay non naayo en juuti yewtere haa bonniten ko ɓe yewti en kon, haray mi hatta wano ɗoo ɗe. Mi raɓɓinɗinno wano ɗoo, haray no ɓe holliri non naane, haray de wonaa wasi ko anndingol men ari, bal ko anndintinnugol. Men yewtataa ɗoo haa men yewta ko on gelaaki. Men yewtataa ɗoo haa men yewta ko on anndaa. Ko ko annduɗon, ko ko geliɗon, ko ko men nanata, onon mawɓe ɓen hiɗon maaka, hiɗon yewta tuma kala. Haray kala ko men yewti ɗoo ko e nder ɗum ɗon ɗe men yiiloto. Men yewtataa ɗoo haa men yawta e maakuuji mon onon mawɓe ɓen. Ko ko nanton men yewta ɗoo fow adda. Taway ko e nder maakuuji mon raɓɓuɗi ɗi ɗum ɗoo fow yalta. Haray wonaa anndingol bal ko anndintinnugol. Haray toɓɓere nde ɓe yewti en nden ko toɓɓere moƴƴere. Hiɗen sakkitora ɗoo ɗe hadiis gooto mo Nelaaɗo me'en maaki, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe lanndii sahaabaaɓe ñande goo, ɓe toolodii e sahaabaaɓe maɓɓe tedduɓe ɓen. Ɓe lanndii ɓee ɗoo sahaabaaɓe. Ɓe inni, "Inee, hiɗon anndi ko hombo woni perduɗo, hayruɗo?" Sahaabaaɓe ɓen inni, "A, Nelaaɗo Allah, menen de, si men lanndaama ko hombo woni perduɗo, ko men innata, ko on perduɗo yimɓe mum ɓen, ɓiɓɓe mu'um e jawdi mum. Ko ɗo men anndi perduɗo." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Wo bal ko woni perduɗo, heɗitoɗen moƴƴa ɓe yewtuɗen kon woni perduɗo. Anden ɗum fii wota en yanu e dow mum. Wota en yanu e ɗin perdi ɗon. Ɓay ko Nelaaɗo andi hombo woni perduɗo. Hiɓe yewtude non ko hombo woni perduɗo. Mi tamƴini non enen ɗo fof gooto e men yelaaki jeyeede e perduɓe. Gooto yelaaki ɗum. Hay so ko keefeero goɗɗo landi, o innay o yiɗa perduɗo. Jooni non mo Allah andini piiji ɗin fof, mo wahay tippotoo e dow mum, ɓe Allah ƴettani garanti yewtata beleeɗe, bal si ɓe yewtay ko wahay immorde ka Allah, ɓen no yewtuɗen ko hombo woni perduɗo. Hiɓe andinden ko hombo woni on ɗon perduɗo. Ɓay enen ɗo ni, si en landama kadi, hoko sahabaɓe wi, ko wiyaten? Perduɗo, ɓen na kaari perdi, mana hari mo mari jawdi bus, fof perdi, hande kay o mara goɗɗum. May mo marno ɓiɓɓe buy, fof maya ina, kaaru perdi ɓiɓɓe mum. Enen kay si en landama ko ɗum, ko Nelaaɗo non, hiɓe humputuɗen ko hombo woni perduɗo on. Sabu na ɓe ɓe sikkuɗen ɗo fof, ɓe ɗo perdi maɓɓe ɗin no yahi haa nokku goo dari. Tino wawi heɓude jawdi buy ɗi perda. O heɓitoya kadi jawdi. Ka, buy no woodi ɓe heɓa jawle buy. Gere waɗa ma goɗɗum waɗa ɗe fof ɗe perda. Ka fof na, kaari perdi. Ɗum hunde seeɗa ni ka o heɓitoya jawdi. O goɗɗo heɓa ɓiɓɓe buy ɓe maaya. Allah kay arsi kamo ɓe geɗal ɓe goo kadi. Ɗum ɗo fof perdi mum ɗe no yehi haa nokku goo dari. Nelaaɗo non ɓe maakan nden ko hombo woni perduɗo on tigi. Yo Allah dande en jeyeede ɓe. Nelaaɗo maaki ko woni perduɗo on. Ko on arayɗo ñande laakara. Ɗen andi non si innama laakara ko yaadu, ko setyagal mo yahi ton, jiltorgal ala. A naatay, no wayi wa ko ɓe sañata kon kutu kutu maaru ukka ka nder ndiyan. Liƴƴi ɗin ara naata, ɗin no yaltu tawa yaltirgal ala. Laakara non no ɓuri ɗum ɓayɗaaɗe. So a firtiri to ma nokku goo tufike ɗon, ɗi waaway yaltude ɗo ukko ka ndiyan ɗi yaha. To non ala. To si woni haa on tigi yahi, haray lanni hannde kadi. Alaa ko watta haa on tigi arta aduna ɗo, lanni. Nelaaɗo maaki non ko on arayɗo ton ɗe deññande, ñande darka. O ara ton, o arda e hajju timmugu. O ara, o arda e hajju timmugu, jaɓaagu. O yoɓe joddi mum, o yi'a. O arda e julde timmude, jaɓaade. O yi'a joddi mum ndin, o weltora. E jihaadi timmudi, o yoɓe, o yi'a moƴƴiri mum ndin. Bii ko Allah yamiri mo kon e moƴƴereeji farliiɗi mo ɗin, o arda e mum taw fof no timmi. O yoɓe kadi fof. O yi'a moƴƴiri mum ndin. O welto hattirde e weltaare. O welto wele wele go mara katta. O ɓoro. O fokkita. O fokkita yahugol honto? O fokkita yahugol ka aljanna. O ɗo yoɓaama de moƴƴere ɗo. O yii de moƴƴere no waɗi pelle pelle. O anndi mo tampinike kanko on hannde kay o daɗi. Jahannama ko addaano howa yimɓe ɓen hino haaca mo kala hino maafi hino aani. Kanko o tampinike ɗo hannde kay gasi. Nden ñande no annda, nela, no Allah innir ɗum, a yi'ay boobo hun hino furɗi. Hakke bone wonɗo on laaka. Boobo hun no furɗi. Kanko yo ɓe wiya moƴƴere nden on, tamƴin o daɗi, o fokkita ka aljanna. O fokkita tun, goɗɗo goo ara inna, "E Allah, an a tooñata. A harmini tooñe e hoore ma, a harmini kay tooñe e dow tagoore nde." O neɗɗo, o neɗɗo, himo jogitani lan goɗɗum ka aduna. Imma himo ñawlino lan o yoɓaali. Ƴette ɗum. Na yahi ƴette ka moƴƴere makko. Ƴette. Oɗa jonnite. He, nden ñande non si a innama ya ƴetto e ko moƴƴere goɗɗo. Hiɗa maapi, hiɗa jiɓi sa a daɗay. Hiɗa yi jahannama no adda hige haaca, hige wello pette. No fota wa étage ji. No jilo woɓɓe goo. A innama a ƴettu ɗon e moƴƴere goɗɗo. A ƴettay. Ñande nde tawata neene no doga ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no doga neene, baaba no doga ɓiɗɗo, ɓiɗɗo no doga baaba, goɗɗo no doga ɓeygu mum, ɓeygu makko no doga mo. Neene gooto no doga neene gooto, mo kala no doga goɗɗo, yiɗa yi'ude on tigi deññani taw mo jogitani mo goɗɗum. A heɓi ɗon colkun ko enɗa ya ƴettu. Hi, a ƴettay. Ƴettoye ɗon, on ɗon jonne. O fokkita kay ka aljanna goɗɗo goo ara. He, o, himo tooñunoo lan, ɓay tun himo mari doole ɓuri lan, himo waawi katu katu ɓuri lan, mo tooñunoo lan ñaami jawka lan e hoore tooñe. Ɓe na ƴettee kadi moƴƴereeji makko, ɗum ƴettee kadi. O fokkita tun kay goɗɗo goo arda ɗa, he, o de himo ño'unoo lan. Awa ƴettee kay ka moƴƴere makko. O fokkita tun kay goɗɗo goo de arda ɗa, o piinno. Ƴettee non. Yaara non, yaara non, yaara non, no aree tun. Neeɓataara moƴƴere nden lanni peretu. Ko yoɓanoo pelle pelle moƴƴereeji, ko wakkilnoo, o juuli jemma, o yahi, o itti jawdi, o hajjoyi, o hoori, o waɗi moƴƴereeji, ɗum fof tawa yahi. Tawa jaa ɗum fof ko yimɓe o wonnoo gollande, ɓay o reenaaki. Ɓe nawana ɓe mo ka yiite. O ƴette, o haɓe, o fokkine tun ka yiite, goɗɗo goo ara kay. Inna Allah, o de himo jogitaninoo la. Moƴƴere jooni lannino ko ka yiite, kono haani mo jogitani woɓɓe lannaali tan. Allah le o tooñata. Allah ina, yo ɓe ƴette bakkatuuji ɓeeɗa ɗin o wattane. Ƴette bakkatuuji ɓeeɗa ɗin o wattane ɗum. Ɓeeɗa ɗe Allah wattana ɓe moƴƴere. Oo ɗoo gerda ni hannde kay ko o yanginoo, o moƴƴini fof ka anna ɗoo foppu yaari ni. Tawa fof ko yimɓe o gollannoo. Ɓay tun kanko. O rewde goy Allah. Alaa, o na wasi o alaano rewde Allah, kono non o haɗitanooki haqqeeji jeyaaɓe ɓen. O haɗitanooki haqqeeji tagoore ɗen. O reenaano hoore makko, o reenaano ko wonnoo ɗoo moƴƴinde. Mo wakkilii moƴƴa, o juulay, o janngay, o hooray, ko muumini ɗon ɗen. Kono so on ukkodiri, ha, Allahu akbar. Oo ɗoo ko ni woni alhaal makko anna ɗoo. Oo ɗoo non Allah kanko kan o tooñataa, o wa'aa wa lamɓe ka anna ɗoo. Tooñaa goɗɗo naɓaa mo ka sariya, yi'aa tun tooñoyaa mo kay yoɓaa ɓen mbuuɗi, ɓe ɓurta mo kadi nanngude. E hoore ille kamɓe tigi ɓe anndi ko e tooñe ɓe woni. Kono ɓay tun jawle arii lanni. Allah naa non de, Allah ɗum alaa ton. Allah ɗum alaa ton. Mo kala kono wi'iri non, kono a jogitanii mo ko ɓuri a fanɗo o hettay. Oo ɗoo ƴettee, nanngee, callee, daasee, naɓee ka nder yiite jahannam. Tori yo Allah dande. Nelaaɗo me'en maaki, ko oo ɗoo non woni perduɗo on. Sen nanii perduɗo, hayruɗo, awa ko oo ɗoo non neɗɗo woni perduɗo, hayruɗo on. Yo Allah dandu en. Wonaa ko yimɓe ɓen sikkata ko anna ɗoo perdiɗaa. Laa. Awa ko oo ɗoo woni perduɗo, o perdii bee moƴƴere ko wonno waɗde ka hoore leydi ɗoo. Haray neene gootooɓe an. Si neɗɗo on no faalaa moƴƴere ka Allah, bee o rewa e piiji ɗiɗi, fii yo heɓoy moƴƴere ɗen ka Allah. Ɗin piiji ɗiɗi bee o wonay ɗin. Piihun aranun kun, o rewa Allah kanko pette hara o sirkanaali mo hay e fus. O rewa Allah kanko pette hara o sirkanaali Allah. Sabu non si goɗɗo sirkanii Allah, ko woni sirkangol Allah ko hawtugol Allah e goɗɗum ka dewal makko. Si goɗɗo waɗii ɗum, Allah inni ɗon kisan o yaafotaako oo ɗoo. So o maayi hoore ɗum ɗoo o tuubaali, Allah inni o yaafotaako mo. Naa min inni ɗum. Naa oɗa inni ɗum, ko Allah taguɗo on tagoore nden inni ɗum ka nder Qur'an. Allah inni, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Ko Allah inni ɗum. Allah, "Inna Allaha", tabitiino Allah, "la yaghfiru an yushraka bihi." O yaafotaako de, de goɗɗo sirkana mo. De goɗɗo hawtida mo e goɗɗum ka dewal makko. Allah inni de awa ɗum ɗoo, mo maayi o tuubaali hoore ɗum, Allah inni o yaafotaako. Kono non, "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Himo yaafanoo on waɗɗo bakkaatu goo mo wonaa sirku. On mo faalaa yaafanaade. Si goɗɗo maayi, himo yaraynoo beere. Maa ɗum on tigi maayi, himo waɗaynoo bakkaatu goo, himo jeenaynoo. Tawa ko wonaa sirku. Allah si no yiɗi lettay mo. O naada mo ka yiite, o letta mo haa bakkaatu on lanna, o naata aljanna. Si mo yiɗi kadi o yaafoo mo. Allah ko jom ɓural mawgal. Ko e juuɗe makko woni. Si mo yiɗi o yaafoo on tigi, si o yiɗi o letta mo. Kono non, si on tigi yaadi e shirku, Allah no yaafotaako. Mo yaadi ton e haqqe hun tagaaɗo ɗum, Allah yaafotaako ɗum. Ko tagaaɗo on, si yaafanto mo deññande le en yewti, en gayni ɗon. Deññande ton goɗɗo ari ɗon, a jogitanii mo deññande, na fii haala yaafi woni ton. On tigi yo anndu mo jogitanii neɗɗo on, yo eto ɓe ɓortodira ka anna ɗon. Ɗum woni piihun aranun kun, fii si on tigi daɗay laakara, piihun aranun kun, on tigi rewa Allah pet. Hara o shirkanaali Allah hay e huunde, o iwtira ɓaawo Nelaaɗo, laawol aranun ngol ni. Si goɗɗo no faalaa daɗde lette ɗen laakara. On tigi rewa Allah pet, hara o shirkanaali Allah, o iwtira ɓaawo Nelaaɗo. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, o woɗɗito e haqqeeji tagoore nden. O woɗɗito e tooñugol tagoore nden. O woɗɗito e janfagol jeyaaɓe ɓen. O woɗɗito e waɗugol ɓee ɗoo ɗe honno ɓe heɓirta bone, haray ko e hoore tooñe. O woɗɗito haqqeeji maɓɓe ɗin few. Ɗum ɗoo, so o waɗii ɗum ɗoo, oo ɗoo so o maayi, Allah subhanahu wa taala naada e mo, yaafoto mo bakkatuuji makko hedditiiɗi goo, naada mo aljanna. Si wonaa ɗum, ɗum on tigi haray no hulanaa de. Sabu en yewtii ɗii ɗoo ɗiɗi kala. Mo maayi de sirku, Allah ene yaafotaako. Mo maayi hino jogitani tagoore nden, o toraaki ɓe yaafuye haa ɓe tawoyi Allah, yo on tigi de anndu Allah kan tooñataa. Ɓen tigi hettay ko ɓe jogitanaa kon, si o yaha kala ko o yahata. Si ko aljanna o fokkiti, ɓeya hettay ko mun kon. Si ko yiite kay o fokkiti, ɓeya hettay ko mun kon. Ko e hoore honno ɓe hettata? Ko e makko. Imma ka moƴƴereeji makko, maa ka boneeji ɓeya. Ƴettee kanko o fawe. Haray miɗo hatta wano ɗoo. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en yiɗidirgol. Wona neene gooto, wallidira e ko holle, ko o yiɗi o wela. Ko Allah noddi en e mu'un, wonaa min, wonaa oɗa, ko Allah taguɗo en inni he, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Yo en wallidir e hoore ko dewal Allah ngal, e hoore kulol Allah, wallidiren e hoore ɗum. O inni, wala ta'awanu alal ithmi wal udwani, wota en wallidir e hoore bone e jaggito. Yi'a musiɗɗo ma on, himo e tooñe, o tooñay woni oɗa wallitoɗaa mo kay o tooñu mo ɗo. Ɗum haana. Hara ko hombo de yi'uɗaa no e tooñe, na ya wallito mo e hoore tooñe ɗen. Wallito mo no iwra e hoore tooñe ɗen, sabu non tooñe ɗen ko bone janono. Ko ɗum Allah inni wota en wallidirde e hoore bakkaatu, tan wallidir e hoore tooñidiro, jaggitiro, tan wallidir e hoore ɗum. Ko en wallidir e hoore dewal Allah, e hoore kulol Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah subhanahu wa ta'ala inni en ɗum ka nder Qur'an. Haray, tori Allah subhanahu wa ta'ala waɗen wallidirayɓe hoore ko yiɗi o wela, o danda en wallidirgo e hoore ko o haɗi. O waɗa en neene gooto, ɓe yiɗidiranɓe fii kanko Allah yo yiɗu en, o wele en. O waɗa en yurmodirayɓe fii kanko Allah yo o yurme en. O waɗa en yiɗanayɗo musiɗɗo mum on ko yiɗani kon hoore mum. O waɗana en torodiranayɓe ko moƴƴiri, ko moƴƴi. Sabu so a toranike musiɗɗo ma on, yo Allah wallu mo, yo Allah nafu mo e ɓaawo makko, Allah accitay malaykaajo yo torano mo an kadi sifa kon ko toraniɗaa neene gooto ma on. An non no gasa du'a ma o ronka jaabaade e dow makko, kono du'a malaykaajo on jaaboto e dow ma. Haray yo Allah waɗ en torodiranayɓe e hoore ko moƴƴi. Allah waɗ en yiɗidirɓe, wallidirayɓe, ko ɗum tawruɗen mawɓe ɓen. Enen kadi wonɓe en immaade wonen e hoore ɗum. Yiɗidirɓe, wallidirayɓe, wonayɓe neene gooto e hoore ko Allah yiɗi kon wela. Ko ɗum tawɗen, enen kay jogitoɗen ɗum. Si en jokkii ɗum ɗon, en taw mawɓe men ɓen Allah no ɓanti fii maɓɓe. Hiɓe yurmodiri, hiɓe nafidiri. Enen kay si en wonii e hoore ɗum, en ɓantoto, ka men jalbay. Mo kala yiɗoto hewtude ka me'en. Mo kala sago men ko enen wondata e mu'un. Sabu en taw mawɓe men ɓen fof hino arde batooɓe. Hiɓe man kala ko fii maɓɓe janta, haray en townay hoore, en tippintaade. Kala ko fii mawɓe men ɓen ko janta, kala annduɗo ɓe, si en haalii tun fii mawɓe men ɓen taway, en tippintaa hoore men nden. Ko honɗum waɗi ɗum? Tawi hiɓe yiɗidiri, hiɓe wallidiri, hiɓe nafidiri, mo kala no yiɗani oya ko yiɗani kon hoore mum. Enen kay non, si en tawii ɗum, en jogitike ɗum ɗon, enen kay fii men moƴƴay. Kala ko yahuɗen, en huntay haaju. Kala ko toriɗen Allah, o jaabinanay en. Tawi ɓuuri ko laaɓi. Na tooñidiro, na diro sariya. Ko naɓɗo wo naɓa wo hisa. An naɓuɗo, jawdi ma yahay. On naɓaaɗo, jawdi makko yahay. Na an ñaamidi, na kanko ñaamidi, lamɓe ñaama ɗum jooɗɗo. Tey naani ɓe woniri. Ɓe bonnidiri ko kamɓe ton ɗe ɗaɓɓidiranta, jeejidira ton. Haray enen kay si en woniri ni, en toroto Allah jaabinana en. Fii men yaara yeeso. Mi tori yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin en e hoore ɗum. Haray jonde nden juuti moƴƴa, yewtere nden tiiɗi juuti moƴƴa. Haray wonaano men haanuɓe townude hitooji amen ko ɓuri e fanɗude dow salaaji mo'on. Monon ko mawɓe amen. Kono nde tawata haray hiɗon yiɗi, menen kay si men yahii nokku goo men arti, nanon ko men yewta seeɗa. Anndon awa ko waɗɗon men ɗon, meɗen jokki seeɗa seeɗa, hay si heɓa, kono meɗen jokki ko inɗon ɗon yo men wonu. Haray ko fii ɗum waɗi ha en hewti ga men hiwro on, en yewta seeɗa. Haray kala ko yi'uɗon e ko men yewti kon, faljum, na yon aamude ko men geɗalɓe mon, faljitee men e ko men yewti kon. Watton men e ko tawɗon kon, non haani wonirde. Kala ko tawi ton hino hawrodiri e moƴƴere e ko Allah yiɗi ɗum ko immorde ka Allah, kanko woni ko longini men ɗum, na immorde e amen menen. Haray ɗo hatta wano ɗo, miɗo inna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، عدو الإحسان، لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وسلم على عبده ورسوله. Islam. Eɗon anndi ɗen mari lagani ni e nde nokkuure wiyeteende ɗo Misiide Buliya, inchallah. Haray ko ɗon e nder hade jam, inchallah. Nam, konto wi'uɗen ko Misiide Buliya, nam.